bandiraabe fulbe jam ari yewende eggi radio télé fulbe international ko radio leñol gol ko enen fo nendi ko min jey kono ko an jey dum non so tawi odon jidi hollide radio télé fulbe international ko enen fo nendi jehe YouTube bindon radio télé fulbe son bindi ma on jito winda sabone mbadon abone so dum benni ñojjon cloche de notification dum hollite ko radio men dum hollite ko leñol gol forindi dum so den yonti ko pular wiyata ko moy yentaaki hulantaaki bandiraabe musibe teddube mbadoye abone e radio télé fulbe international